Voilà. Assalamu alaikum. Misal mini on forme landi que c'est donc jam. Mimi do jam jam guiné jo wonde on. Voilà, hande haray de wadde do live en pular. Haray koy pular wonde wadde o live do. Haray on fop mo don kala hewtu do yo partage live on. Hande ko dimanche 30 mars 2025. Voilà, dimanche 29, pardon. Dimanche 29 mars 2026. Kala jawdo yo sendi tumo. Kala fala do kadi intervenu de numéro no wada don 0033 752 56 16 82. Actualité guinéen o yewteten fi mudum. Voilà. Haray idon andi e wayri wadde do antenne libre. Voilà. Mais situation ko fewndi don iden andi kadi wonde ko ma yewtita e jama on landoɓe kamɓe kadi ko honno ɓe faalira ko hondum ɓe faala ɓe wowla kamɓe kadi ko honno ɓe yiiri haray c'est important yen wawu yewtugol fi leydi men ndin. Voilà, haray en yii ko woni feƴƴude ko haray ɗen salmina fop kala ƴawɗo ko live ɗo haray mo salmina message ji ɗin ala e ƴawde taw commentaire ji ɗin mais haray miɗo hiwro on fou miɗo hiwro on fou miɗo landosi ɗon e jam min miɗo e jam mo guine jon wondi on haray ko mi faala ko yen yewtuɗo seeɗa voilà wawen faltodirde ko yehi e fi leydi men ndin donc c'est koye oya téléphone ɗa mi woni hiwde commentaire ji ɗin teli noga Boubacar Sow, je vois Mariam Ba. Donc voilà, haray kono mi ala hiwde commentaire ji ɗo ɗen no jawa. Voilà, donc haray ko fi andigol on tum. Donc merci beaucoup, merci d'être là. Haray si tawi no fala goɗɗo no fala intervenude 752 plus 33 752 56 16 82. Musidɓe am, actualité Guinée ko fewndi ko on yii hande crise de liquidité on faami crise de liquidité on andi porte-parole maɓɓe on Ousmane Gawal Diallo yalti solution ko yimɓe ɓe yewnaɓa mbuuɗi ɗin ko banque solution on ko watta yimɓe ɓen accu mbuɗɗin ko suudu si mbuuɗi moƴƴinama yimɓe ɓen yehi yaltiniɗi ɓe nattaliɗi ton c'est-à-dire haray mbuuɗi toujours a lannay kadi parce que koye fof goɗɗigo kadi fabriqué wo fi fabrique gol mbuuɗi ɗin fi moƴƴingol mbuuɗi ɗin koyo andu kadi ɗum kadi ko yoɓete ɗum fi wat moƴƴingol mbuuɗi. C'est vraiment triste yo taw hara sifa ɓeɗo no laami leydi no yurmi quoi ko tawata ko sifa ɓeɗo laamoto leydi. Donc mais hande noon jama lagine on faami wondema ɓe gaynata hande lagine fop andi wondema ɓeɗo ɓe gaynata ko honɗum joƴƴini ɓe ɗon ko parce que yimɓe ɓen no huli. Voilà, merci message ɗin fuɗɗike ƴawde ɗo Boubacar Sow. Bonjour Ilo, merci beaucoup. Voilà, CDD UFDG mondial. Merci Boubacar. Merci. Donc haray koyon andu wondema c'est-à-dire fop andi ko kulol jama on rondi fop andi ɓe gaynata fop faami wondema ɓe gaynata mais hande noon en décortique e seeɗa situation actualité guinéenne buyno woodi ɓe andanda hoore mani hino wondi e CNRD hino soutenuno CNRD kono hande ɓe découragike ko honɗum noon haɗi noon ɓe yalta ɓe inna hande kadi men sutanaɓe huulu parce que ko bandi ɓe suteni iɓe suti wondema ɓeɗo ko yimɓe ɓe andanda hoore mani si tawi hawri tum a andi ni jama on wonda
haray hande kadi ɓe adi to Allah e balɗe maɗe. C'est-à-dire c'est clair, ɗum ɗon no laaɓi pos. Donc joni ɗo enen en heɓi probléme ko ma utiliser hakkille men ɗen, ko ma ande wondema wonduɓe CNRD ɓen fewndo ɗo ko naafigiyagal ɓe woni e wadde, ko kulol ɓe suusata yaltintinde wondema ɓe yalti, ɓe suusata ɗum. On faami, ɓe suusata ɗum ɗon few. Donc Gongore Madina Gongore Madina jaramo ɓeɗo ko ma yaren hakkil. Hande himɓe buyno wondi e maɓɓe ɓe susata yaltitude kene, buyno yaltude wowla ko fiwata ɓe nange, parce que si ɓe fanki tun yimɓe ɓen huttitoto est ce que ɓe yaltali. Donc ɗum waɗi il faut faire très attention. CNRD hiɓe andi ɓe wona légitime. ɓayɓe waɗi ɓayɓe waɗi investiture Mamadi Doumbouya on koye stade Nongo, ko honɗum en fof nanɗen hiɓe wowla ko ɓe fontani jungo Guinéɓe ɓen fof. Ils tendent la main à tous les Guinéens. On andi hari hiɓe sikkude wondema ɓe waway manipulude jama on fiyo jama on fof tawtu. Ko ɓe fontani ɗon yimɓe ɓen jungo, kamɓe tigi ɓe ndaari ɓe tawi vraiment koye fenande ɓe woni. Jama on no jokki combat mum on, jama on no jokki gonga mum on, jama on no jogitori ƴakkirɗe ɗen. Ɓe yahani nene usu, ɓe yahani nene usu, ɓe yahani kadi oya kadi militant jo UFDG o laamiɗo section mi yejjiti section koya mi anda honto, voilà mi yejjiti inde makko nden. On andi non ɗon hari kamɓe ɓe inni ɓe fonti juuɗe, ɓe fontani yimɓe ɓen juuɗe. Donc fiyon andu Hajja Ba jarama, ko fiyon andu koye tappale ɓe woni, kamɓe tigi ɓe felliti ɓe votanaka. Si ɓe anduno ɓe votana, si ɓe anduno hiɓe hiɗa, si ɓe anduno ko ɓe légitime, ɓe nangitatano goto kidnapping, ɓe kidnappatano goto hande kadi. Si ɓe anduno ɓe felliti ko ɓe légitime, ɓe waɗatano tumba, ɓe yaltintano tumba maison centrale, ɓe naɓamo e kaso goo. Ko parce que hiɓe andi koye tappale ɓe woni, ko parce que hiɓe andi jama on hotikeɓe, jama on hoolakiɓe, jama on ko naafigiyagal jokkiri ɓe. CNRD no andi ɓe hiɗaka. Ko honɗum woni o magara wi fo nde Mamadi Doumbouya no yalta, acciten hakkil men kin enen kadi ardinen hakkil. Hina lanɗo ni, lanɗo hina ni. Si tawi ko a lanɗo, c'est pas comme ça. Hande si tawi hawri enen en miijitike moƴƴa en tant que Guinéen, en tant que citoyen du pays, Mamadi Doumbouya ko mbuuɗi jelu o ardi la Guinée, ko mbuuɗi jelu o laamoti. Nene makko e baabe makko ko honto ɓen ɓe woni millionnaire ɓe. Miñam makko walla jaaja makko ko honto ɓen ɓe mari kaalisi. Si ɓe daasa sifa ɗe otoje ɗo, himɓe no kella. Si ɓe ƴettane o dispositif sécuritaire ɗo, himɓe no kella. Musidɓe am, ande wondema ko mbuuɗi meɗen en fof ɓe woni fusu fasannade. Mo Mamadi Doumbouya okkori otowal ma sodani galle, on yalti kelli welti, c'est parce que tout simplement kanko o anda tigi tigi valeur makko on. Sina ɗum si mo anduno valeur makko on, o kellatano, o manta, o amana, o yimana criminel jo fiyo on laamu leydi makko ndi.
kala marɗo hakkil waɗata sifa ɗum ɗon. Kaba Kebe jarama. Kala marɗo hakkil kellanta Doumbouya fiyo Doumbouya laamu. Andana hande yimɓe ɓe noyna Doumbouya est généreux. Doumbouya no moƴƴi. Doumbouya ko honto woni généreux. Doumbouya ko honto moƴƴi. Doumbouya ko yawɗo itti Alpha Condé. Alpha Condé woni fi makko. O yehi o waɗi coup d'état Alpha Condé ko honto Doumbouya moƴƴi. Si tawno Haranum il a rétabli l'ordre. Il a respecté les engagements. S'il avait respecté, si tawno o teddinno kanko kongol makko ngol engagement ji makko ɗi en innayno wondema mission makko, c'est-à-dire il fallait qu'il vienne pour établir l'ordre et la vérité. Goto inna Doumbouya yettu laamugo jonna goɗɗo. Personne ne veut de ça. Ça addata ɓuttu e leydi. Yettugol laamu jonna goɗɗo mo peuple lammina ɗum addata ɓuttu e leydi. Ko honɗum waɗi ha hande sino innede toujours, c'est-à-dire hino revendiquede ɓe ƴetta ɓe inna les militants de l'UFDG, les insatisfaits, les frustrés, ko fiyondu ɗum fof no wole. ɓe inna même les ethnos, fiyondu ɗum no wole. C'est parce que tout simplement ko fala ɗen la Guinée, c'est un état de droit, pas un état sauvage. Ko état de droit fala ɗen. Mono fala un état de droit, il va combattre hango heɓa. Est-ce qu'on famille? Donc, bonsoir depuis... bonsoir Ousmane depuis Dongol. Je salue tous les gens de Dongol Touma. Pita. Ouais. Résident en Côte d'Ivoire. Jama Dongol Touma. Faut salmina ma doden sabu Ousmane Ba. Merci beaucoup. Haray on salmina ma idon weltana Dongol Touma. Ko wakilagol jusqu'à la victoire finale. Voilà. Donc, voilà, on continue. On famille. Donc, ça c'est... comment dirais-je, Oussaï. Voilà, Ibou Ali Diallo. Voilà. Salut grand Ilo, merci. Désolé, mais tu dois pas porter un... tu dois pas porter un blouson du Sénégal, quoi. Ouais, mi dois non capornade du Sénégal. Non, je suis désolé, hein. Quand on a nommé au Sénégal, mi dibina, quand on mi jandi. Donc, comme les Sénégalais guinéens. Donc, moi, ben, il la Guinée. Donc, ming, la Guinée, ko l'Aidien. Parce que moi, ben, quand on y mi do andi non kadi, Sénégal, ko l'Aidien kadi. Voilà. Donc, si mi watti ke, si mi dois watta de Sénégal, mi dois watta de Guinée. Fandore ni ko hondum wadi Guinée on yalla watti mo taw, il en commandi mo taw hewtali. Mais mi wattoto fou. Non, mi wattoto fou. Inch'Allah. Nani. Je me watagoto seiti nun. Voilà. Ça c'est que on y moi c'est Ilo et la diaspora africaine. Moi je suis africain. Voilà. Non, je suis concentré sur le combat guinéen, parce que la Guinée a besoin. La Guinée a besoin d'un état de droit. Et pour arriver à ça, il faut mener le combat. Il faut vraiment aller jusqu'au bout. C'est pas facile. Hein? Ok, il y a Abdul qui dit Nangadef, Abdul Karim, Mangi fi Mangsi Jam, Manglen di nuyen yep, di len sante, di len gërëm, di len ñaanal, di ñaanal képp Guinéen. Yàlla nañu yàlla defal jàmm, yàlla nañu yàlla delloo si état de droit, si jàmm, yàlla nañu yàlla vraiment
jàppale ñu tàggoo ak criminel ñi nekk fu mu nekk ni si pouvoir bi yàlla ñu yàlla defal loolu inshallah rabbi si biir xeex bi moom léppay baax parce que munoo am li nga bëgg te xeexuloo li xeex bi moom c'est noble, c'est un combat noble. Il faut que jama ɓurta wakkilagol. Donc au combat ɗo wata goto yewito ande wondema hay fus heɓortani hande ndare en jogaki finkari en jogaki kaafa ndare combat men on c'est à dire kamɓe hiɓe jogi pouvoir on hiɓe jiɓode hoore maɓɓe donc c'est pour vous dire que le combat que nous sommes en train de mener, elle donne ses fruits. Combat men on no hebude fruits ji mun ɗin no yaltitude. Parce que ko ɓe faala non koyo leydi ndi waɗe leydi démagogie fo ya tawta ɓe. Kala mo yuɗon ɗo des blogueur jo wowlowo ko réseaux sociaux parce que média ji ɗin ɓe ɗannininoɗi. Donc on ɓe faala non ko monopolise ugol neutralise tous les communicants ɓe jonna ɓe mbuuɗi ɓe tawta ɓe lanni c'est fini pour la Guinée, c'est foutu. Harayno woni no état démagogique. Harayno c'est état de droit évitata no aduna. Mais heureusement y a des gens vraiment qui sont bien, hein, qui sont bien. Mamadou Hadi jarama. Donc yimɓe buyno wodi wonɓe bien. Ɓe andanda hoorema ni haysi ɓe jonnama des milliards ɓe jaɓata. Donc ɗum ɗon koye yettu Allah weltano ɗen jama menuɓe o combat ɗo ha hewtuɗen ɗo. Donc haray ɗo en andi wondema CNRD on kamɓe tigi ɓe holodira hakkunde maɓɓe ko ɗum waɗi si tawi hawri porte parole on yalti e jeejugol jama on yo jama on accu margol mbuuɗi ko cuuɗi yoɓe ƴettu mbuɗɗin ɓe natta ko banque sina ɗum mbuuɗi kadi ko moƴƴinte ɗum ko ɗum Ousmane Gawal yalti wowli mais non Ousmane Gawal kanko si tawno hara num hiɓe laamino no haniri noon hiɓe yarde no haniri noon ɓe yaltatano ɓe jeeje jama o yeyonada mbuuɗi a wawata ƴettude mbuuɗi ma halfinama hoolaki ɓe ari ɓe ƴetti 5 000 milliards ko banque ji ɓe réquisitioni banque ji ɗin fof fewno ko men dénoncata ɗum men haalana ɓe yaltano ɓe inni no comment dirais-je ɗum ɗo ɗen hina ko haani ɓe dénonça banque centrale on ko waɗi kon hay goto maɓɓe dénonçali donc minen no meɗen anduno ɗum ɗon waɗetake et puis ko ɓe ñawlori ɗum ko fi waɗugol chantier ji infrastructure ji hina noon leydi gollirte hina noon leydi gollirte Hafsatou Diallo jarama. C'est pas comme ça on travaille un pays. Donc aware musidɓe am combat men on no yawde no haniri noon o yo crise de liquidité solution makko ala on andi ko fi on non solution makko ala mais qui va attends loading. Attends, il y a Mambi Ba qui dit qu'il va vous donner des millions pour ne rien faire. Mais Mambi, il faut savoir une chose. Blogueur be won be do ben enanta hi inde mum ben no fandi mo propose na kambudi. Peut-être que wonno an si tawnara ko am propose na ɗum wonno hareno hina ɗum wolte hareno a tawtina mais min mi haalane wondema ko komi andi fi mum propose anama mbuuɗi fi yewgol tawta mais ɓe jaɓali min miɗo tawa e ɓen mi jaɓali andi buyɗaynama ɗaynira mbuuɗi jiiɓi hoore mum c'est que awa sifa an sa naadi ndu suudu ɗo tew mbuudi a fermi a ƴetti caabi ɗen a jonnila a andi ɗum ɗo fof ko min hana ko en dollar ma euro je n'en veux pas
parce que lady andi no ɓuranimmi a faami. Donc min mi wawata min mi wawata jamfitade parce que ko jamfitagol ko honnum waɗi si tawi hawri hande kamɓe wonɓe ko gouvernement ɓen hiɓe ton ɗen hiɓe jogui fof pourquoi ils ne sont pas heureux? Moi je dis qu'ils ne sont pas heureux. Bawuri o mo wonda yiide ɗo premier ministre wiitiɗo premier ministre mo ɓe innide ko premier ministre maɓɓe, il n'est pas heureux. Sari sellu balde o mo hiwɗa ɗo yewɗo tawti ɓe, il n'est pas, ta ndaru ta hiw apparence on ko ɓe yaltata ɗon nde ɓe waɗa vidéo ɓe famina tout va bien, ils ne sont pas heureux. Parce que ɓe fof maɓɓe ɓe andi ɓe kolmi mayba, ɓe fof maɓɓe ɓe andi ɓe jiiɓi ko jiiɓatake, ɓe jiiɓi ko doano ka jiiɓede. Donc min ko mi yinnayma ko ya andu wondema CNRD si ɓe ƴetti mbuuɗi ɓe sodani sularjo galle oto voilà, il y a Christiana qui dit ici comme Amadou Simba on donc par exemple ko blogueur jo jaɓuɗo anda sikkude oɗo o jaɓirni tum o jaɓirani tum o jaɓu parce que il a pris ce qu'il voulait, voilà. Na non kanko tum merci Binta ina kanko tum, c'est-à-dire min miɗo andi buy proposé naɓe ɓe jaɓali mi yetike ma min miɗo tawa e ɓen. Donc min komi innayma koya andu ha joni ɗen heddori yimɓe wonɓe diiñ ɗum ɗon ko yettugol Allah. Min noon mi ɓoyi on yetade min haɗa fo tawtuno min mi tawtata, min je ne peux pas mi wawata admettude jokkodirgol e criminel, ça je ne peux pas l'admettre. Min si lagine fof tawtuno guineɓe ɓe fof hara ko wonɓe France ɗo ɓe fof tawti min tum mi yahayno ko ɗuma hono entelanni mi yahayno ko ɗuma ko place de la République mi waɗani drapeau Guinée on mi toro jama o yoro wallito walla min ɓe lagine fof fetino parce que ina ko waɗete min ila marno c'est-à-dire on énergie ɗon parce que c'est jusqu'à la victoire finale ko han on tigi heɓa c'est-à-dire victoire, mais jamais découragé, jamais de la vie min mi décourage tako parce que miɗo andi en foolay, c'est-à-dire kala jokkodirɗe ɓeɗo on tigi nin say. Donc hande no wodi komi faala en andinde ɗo ɓay hay goto noddali ɗo pour intervenir, donc j'ai le temps de parler. Si goɗɗo noddi mi ƴettaymo si Allah jaɓi, mi acci ɗon numéro WhatsApp on 0033 752 56 16 82. No wodi ɗo kadi Abdoul Karim inni kadi wano Paykun Sare kadi, voilà, wano ɓeɗo ɗe fof ko nu naɓɓini ɓe ton, voilà. Jibril Agile King no wodi buy jaɓuɓe. Donc mais non hande kadi mi haalanayi on noon no wodi buye maɓɓe wonɓe ton den ɓe nin sinogoy, ɗum noon kadi wato yejjito ko ɗum mi adori. Hande ɗo ko en yaaro hakkil wano Paykun Sare ɗo de ni ayemo mo wola piiji go, il est obligé de parler. Wano Jibril ayemo mo wola ɗon nempi, il est obligé de parler parce que si ɓe wolade tum ɓe andi haray no wodi ko waɗi. Donc awa haray ko wattangol hila, c'est-à-dire mo wattanali hila ha naati mo wattanali hila ha naati ko on tigi ko naati ko doaka naatede ko nder hoggo on tigi koye ndaaru ko ɓuri jolirde wo sorira ɗon. Donc fewndo ɗo ɗon ɓeɓe yaton ɗo ɓeɓe yaton ɗo Mamadou Abdoulaye jarama ça va, ɓeɓe yaton ɗo fewndo ɗo ɗen ni tawtuɓe CNRD ɓe annanormani ɓe nisi on yiyay ko to utar ɓe sortoto. Goɗɗo noon anda honno ɓe sortota, mais ɓe sortoto parce que ɓe fof ɓe andi ɓe kolmi mayba, ça ne marche pas. On yi crise de liquidité on ɗum c'est-à-dire ɗum ko terre à terre, ko terre à terre. Mi jonnanima mbuuɗi hiɗa lagine ton ala no hettiraɗe, pourquoi parce que dowaɗo mo jonnude on so yehi ko banque fi yoɓe serve mo mbuuɗi eɓe jonnumo mbuuɗi ɗin o wawa distribude ala, c'est-à-dire so landike 50 millions hiɓe jonnude mo 10 millions. Donc andi noon 10 millions on ɗum ɗon goto tun haɗa no dowa jonnede 20 millions andi yonota. Donc awa ɗum ɗo ko terre à terre, awa ɗum ɗo noon ko ɗum ɗo noon woni pouvoir,
Comme nous avons pouvoir. Qu'ils aiment non. Hein, Bassirou, bonne fête à toi aussi. Pouvoir, comme nous avons. Donc, pouvoir économique. Nous avons, il y en a quête. Donc, haray, musibian, comme il va taper des tendendo, en attendant, il y a notre doute. Il faut que Jama on acca waɗugol débat et plateforme ji groupe ji WhatsApp ma panel ji TikTok ma Facebook hara ko yewgol débat et pro CNRD yimɓe daraniɓe CNRD. Il faut que ça s'arrête. Il faut que Jama on teddina hoore mum. Hande ɗi kidnapping ji waɗɗi ko men fo ɗe mayele waɗde ko men fo ɓe yimɓe sokaɓe fo enen iɗen wawi joɗagol accepta débatugol e soutenuɗo sifa ɗum ɗon min pour moi ɗum ɗon hina hakkil. Hande si goɗɗo ƴewiɗo joni hara ko soutenuɗo Mamadi Doumbouya soutenuɗo clam cartel Mamadi Doumbouya on ɓe aray ɗo ɗen ko tongata komi ande tun haray ɓe jippinima ko tongata koye mi andude agon koye fi agon ko fi argument ji fiɗo parce que argument ala ça n'existe plus. Ndare Nene Ousoué ndare Babem Babila Keita ndare ɓiɓɓe Eli Kamanoɓe ndare Aliou Ba ko sokaɗo ngay fu yo waɗa ndare Fonike Menge ndare Billo Ba ndare Habib Marwan ndare no Tumba warira ɗo ni hara kadi hay famille ma o susata wiide ko a waraɗo wonki fo wonki no mari sabu ko ittataki joni sabu on kadi naye wowle siko goɗɗo ari ɗo ɗen felluma ɗo joni ko honɗum famille ma on no duwa yawde ino anda ko Allah taguma ko hande nyande ko Dieu donné. C'est Dieu qui a donné, c'est Dieu qui a retiré. Mais famille ma on no mari droit Portugal ma plainte. Famille ma on no mari droit Portugal plainte l'assassin. Mais hande enen lagine Sadiba Koulibaly e warama ɗo famille maɓɓe on hay goto portali plainte. Claude Privier fo hay goto portali plainte. Hein? Abdoulaye Diallo, bonsoir, ça va? Merci. C'est-à-dire, hay goto portali plainte. On yiɗo kadi Tumba. Baben Tumba fewtiti aduna Allah fo. Wo c'est Dieu qui a donné, c'est Dieu qui a repris. Ene, si goɗɗo harako goɗɗo jombi goɗɗo. Woni debbo woni gorko goɗɗo e maɓɓe wari oya. Ene, ino anda ko Allah jogi fi balɗe goɗɗo ɗen. No anda ko Allah ka. Ok. Ino anda ko Allah jogi balɗe banu Adama. Mais si tawi goɗɗo jombi goɗɗo warimo innete ko modi makko ma ɓeygu makko goɗɗo e maɓɓe wari oya. Chérif Diallo, bonjour. Mamadou Moussa, merci. Diallo. Sari no anda ko goɗɗo wari goɗɗo. Donc haray toujours no anda ko ɗo woni sabu wonki kin. Gouvernement Guinée on hande tellement ko ɓe woni criminel. Si ɓe waranima ko ɓe ƴetto mi nani Baben Tumba wo ɓay ɓe jooɗike ko wonano wullede ɗon ko nder galle maɓɓe wo ko ɗon CNRD immini délégation ko yahana ɓe ƴetti ɓe naɓi ɓe wo naɓi ɓe yewtidoye maɓɓe ɓe arti ɓe artira tawi ɓe famodiri. C'est-à-dire que Dieu qui a donné, c'est Dieu qui a repris. Quand il faut oui, alhamdulillah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Quand Dieu qui a donné, c'est Dieu qui a repris. Diallo Alpha Ousmane, bonsoir. C'est que Lady Mending, Hulbiniki à tel point que, c'est que
be warante ha gasa ko ya innu merci. C'est Dieu qui a donné, c'est Dieu qui a pris. Minani Sadiba Koulibaly tellement be torture nomo fure on wawata no ke memede ko milliard be wadi ko der fure be yeti jama be yeti famille on yo be jettudi mbudi don den hara be présentali fure on dum non kadi comment dire dum non kadi ko famille Sadiba Koulibaly on jetti c'est que ko sa wadali dum don ko problème kadi hebata. Est-ce qu'on famille musibe am himbe dido be mi sitata do inde mo bembe hebi gonga gila au début bendo ngombe hala ni no gila au début wallahi Damaro Benito no wodi goddo go e heddido ton matu wala matu parce que silla kanyum waccitino mais woy be do gila les premières minutes CNRD be dari be andini jama fo wonde ma be do ko criminel be ko c'est-à-dire ko trafiquant be ko trafiquay be condi ko bandi ko eva ko fiwata be nangue wadi si tay hawri be jetti lamugo. Mais je vous assure, hein, Sidi ça va, je vous assure, ouais, Damaro et Benito, effectivement. Bedo dido, gila les premières minutes, be hali fi CNRD on hala bi pos. Donc, on nous n'a pas mojude et mapbe ko be wadi kon Aliou Jarama, tu vas bien. Quand nous pourrions mojude ko Damaro et Benito wadi. C'est que jusqu'à présent, il be continue combat. Il be joki comment dirais-je ligne mo be doa jokku dem. Ça c'est très important. Be andini jama vraiment, il be mari conviction. Il be fala ko moji. Be ndarali ko be hauti dumbu ya leñol kon. Ouais, ici dit ça va. Ben dara li ko be hauti e dumbuya leñol. Be inna joni voilà, c'est-à-dire ko enengon amban salé, c'est nous tous donc be wandara li dum. Fi kala hibe reni hein effectivement Abdou Karim, tôt ou tard ça va finir, Inch'Allah. Ouais. Ok, il y a Afrique qui dit Tcherno Mohamed Tcherno Monenembo. Ouais, Tcherno Monenembo, lui, c'est pas les premières minutes, par contre. Par contre, Tcherno Monenembo, c'est pas les premières minutes. Et Damaro et Benito, c'est les premières minutes. C'est des voyous. C'est des bandits. Et jusqu'à présent, c'est resté. C'est des voyous. Hein? C'est des bandits. La bipoy. Ils ne se sont pas découragés et ils ont continué le combat. Et il y a eu beaucoup de gens qui sont partis. Et quand Alpha Condé, il est vieux. On a oui, il a fait 2 mandats déjà. Quand Alpha Condé déjà a fait ses 2 mandats. Mais quand si c'était des lâches, c'était un autre lâche. Andi be wono du manade be wono yewde be jokka goddo go. On a un appel. Oui, allô? Njarama ko fi intervenu gol ko direct. Ok. Jonara idon jentita. Ko fi intervenu gol ko direct. D'accord, vous êtes en direct à la Gentita, no way wolde. On yetta mato salmina makala wonde IFDC fuudi financé Benfica kañot. Nam. Mi yetti kadi federo be fop. Merci. Ara ko jama wakiro fi cotisation on. Nam. Wata goddo ndaru goddo. Nam. President be adna Allah be fop no cotisane de sibe lamo. Enen kadi kameden ko dum don woni dole meden dey. Tagi
mi yahin ɗo nebali ka meɗen wallahi mi faalaɗo yaltinde 1000 euro ko 200 000 francs guine hara yimɓe no sonkude ɓawan ko hay wonɗo gasi o yahi si tawi mbuuɗi makko ɗin o yahi o faddi o wallini ka banque o hettata ko faala kon siko carte o watti ko yaltirta ko 200 000 banque on toon taxe banque jibinta kadi taxe tigi tigi on iɗo weltana golle moɗon ɗen yo Allah tawne laamu alaji sellu hara ɗen sellira yo Allah junnuɓe laamu ngun mi weltanike on miɗo weltani on yo Allah weltano ɓuri ko jama o weltani on ko amin ya rabbi merci monsieur Hilo merci on beaucoup jarama on ceake ɓaynamin ɗum merci ouais. Ok, donc voilà, il y a no di wiiɗo ɗon e wondema womiɗo darde commentaire ji ɗin wo ɓe ala e famude fuy haɗay komi faamu min ina toujours mi darta commentaire ji ɗin min commentaire ji ɗin fayda ko si mi gayni mi dara après winduɓe ɓen quoi si mi gayni après mi daray mais sina wadde live on ko rare mi hawrata ni e commentaire mi ɗumanno hara ko commentaire soit ko yennuɗo maɗum ɗuma c'est rare quoi mais ndarirgol ni comme no mi woni daride ɗo de ni ɗum ɗo ko parce que voilà ko antenne libre quoi ko ene woni yewtitude donc haray ɗo ina mode argol waɗa live on vite fait yalta min si mi ari ɗon andi si je viens je vais directement e nder sujet on mi wola ko mi wolta ko mi yalta voilà mais non si tawi ɗen échange ude miɗo doit kadi darde ko watton comme fi e wawa famodirde voilà donc haray ɗo ɗen en waway gayntagol live on ɓayare déjà il est 33 voilà 17h33 donc ino woodi live go kadi ko Selcom UFDG on ɗum ko TikTok avec invité oya Eli Kamano voilà haray ɗum ɗon kadi wata jama o yejjitu ɗum ɗon le 9 mai haray le 9 mai Eli Kamano no invite jama on fou un concert makko on haray on aura le temps d'en parler voilà ɗum ɗon kadi ko teddungal e moɗon on fou voilà haray honno wiyantelan fi procès NRD o waton jaɓu débatugol e maɓɓe waton jaɓu débatugol e procès NRD en feƴƴi ɗon quoi min on personnellement je n'admets plus cela parce que ko wondata e goɗɗo ko ha anda ko kulli parce que hande kadi wonɓe ton ɓen ɓe andandano ɓe regreti ɓen déjà ɓen ɗon on hande kadi a wawata c'est à dire a wawata andugol fi hon ɗum parce que il faut que ɓe waɗira non fiyo ɓe wawa daɗugol si tawi goɗɗo hay o warana o susata wide o waranama andi on ɗon nden ko woni ɗon hande kadi o wawata hande a wawata mo andirde haqiqa ko woni e makko donc awa hande woɓɓe no jokki Mamadi Doumbouya parce que ɓe wadde vidéo ji ɓe wolde fi makko parce que ɓe hulu mayde parce que yiɓe andi si ɓe ƴetti ɗon passeport maɓɓe on hande ɓe fokkiti yaltugol ɗon ɓe posete question ji ɗuɗuɗi ɓe posete question ji ɗuɗuɗi andi Yunusa jarama ça va ko ɗum addeta ɓe susata yaltirgol ni awa haray ko wakkilagol musidɓe am onon kadi no wodi kadi wonɓe aybinde ha hande e wore ko fewniɗen ɗo no wodi wonɓe aybinde président Cellou Dalein Diallo ɗum ɗon noon no hersini mi yewta yon ɗo seeɗa simi gaynto live on ko yeeye fiiɗen bange wonɓe aybinde Cellou Dalein Diallo inna Cellou Dalein gaynata mi addanama ɗo audio mi wolata inde on tigi mi nani mo enna wo Cellou Dalein wo ko taafu wo yaali taafu hewti Cellou Dalein wo jaka ko taafu o wonani wo hari o anda jaka ko taafu wo laami ko o laami lagine o heɓali kanko wo Cellou heɓali hay ko larme ko wallitomo donc musidɓe am so yi yewtireɗo wona noon landemo si tawi Cellou ko jonnirano parti UFDG on si tawi ko fi waɗugo rébellion
landemo siko sellu ko innano ko yo ɗaɓɓo soriɓe sellu jondirano ka parti on fiɗen bange ɗon kanko ko fiyo naɓu num parti on élection o gaño o waɗi o andirano ka doole armement fi ko daro inna wondema comment dirais-je jatta e laamu goɗɗo ma revendiquer hetto laamu mungo hara ko kanko jogi on armement en andirano mo ɗum ba mamadou kadi na ɗum andirnomo si jonnimo parti on mais hande si tawi a yehi ha tawi vraiment selludal e laamaki ha joni a perdi espoir frustration moggo warima fanko ko ɗum ɓurma moƴƴande par ce que sina ɗum annisay min Iloba ko hande mi ɓuri hoolade selludal e laamoto lagine min Allah wallila non mi heɓi sens mi wawi ɓadagol président selludal e Diallo mi heɓi rapprochement e maɓɓe ko sens mi heɓi parce que fi honɗum minata ko sens mi heɓi min ko min hatongini e sellu ko min hatongini e sellu guinéen on hatongini e sellu min si tawi hilan jogino moyen haralan jogino moyen selludale mi nenomo wato waɗo hay fuy yo jooɗo tranquille ko min ɗaɓɓayno ko honno o hewtirta ko pouvoir mais kanko e fu so wattano parce que ko Guinée lagine c'est-à-dire que tous les 4 régions naturelles haton Guinée e sellu mais andi ko honno waɗi si yimɓe ɓen no jooɗi ɗo non ko sellu kala ko waɗi ko sellu c'est-à-dire si goɗɗo warama to manifestation ɓenna ko sellu si goɗɗo c'est-à-dire si goɗɗo kidnappama ɓenna ko sellu si crise de liquidité waɗi ɓenna ko sellu kala ko waɗi ɓenna ko kanko avion je yeeya ɓenni ko sellu rail je démantela ɓenni ko sellu c'est-à-dire kala ko waɗi e leydi ndin ɓenna ko kanko c'est que on anda valeur ko Allah jonni on ko selludalen c'est-à-dire 4 régions naturelles on foppo wimi on joƴƴina e lagine fof fewde ko wonɗen ɗo on ala wawɗo laamade lagine ndin lagine avance ɓuri selludale janapa na onon waɗi na mi waɗi ko Allah waɗi awa noon siɗa jogii sifa on ɗon noon ko anduwa gollude fi on hewtu ko pouvoir par ce que ko jogii kon ala ko dewol e ko gorol ala ko région ji ɗi nayi noon ala donc musidɓe an on ittata ko Allah waɗi ko en wawata ɗum donc awa importance on fop ko si tawi hiɗen andi ko faala ɗen hiɗen andi ko Allah waɗani en ko lagine si moƴƴi ko en fof moƴƴani lagine watale moƴƴude en ala himɓe wawɓe wa sellu lagine wata moƴƴude en ala sifa ɓen himɓe wata moƴƴude dare gila 58 han hande hiɗen jogi leydi ɓurdi riisude takko ɗon fof et pourtant enen jama men o yata ko leyɗe ɗe riisa ko honɗum Guinée Bissau jogi ko honɗum Guinée Bissau mari quelle richesse ko honɗum Gambie ko quelle richesse mari Sénégal ko quelle richesse ɓe mari ene Libéria Sierra Leone ko richesse on bo ɓe jogi onon Allah jonna on leydi wawdi wa lagine riisi ha mayda jogo des hommes de ressources sifa selludale onon jooɗo ɗon inno wondema ko Mamadi Doumbouya ardoto ndi leydi mais ɗum ko malédiction ko ɗum waɗi simi inni wata on débatu hande kadi e procès NRD parce que kuddindin feƴƴiti kerol ɓeɓe o wari lagine ɓeɓe o kidnappi lagine ɓeɓe o soki lagine Mamadi Doumbouya to waka yaltidude e wonki lagine
Mamadi Doumbouya ko mo doit wonde premier président wareteɗo e nder leydi la Guinée o ala droit hande kadi wurugol Mamadi Doumbouya parce que doit ka wattude aduna Guinée sifa ko Mamadi Doumbouya cartel mum o waɗi la Guinée ko ɗum doit ka wattude ɗum doit ka wattude voilà musidɓe am la Guinée si tawno hara hiɗen anduno valeur leydi men ndi Guinée en yo yatano Sierra Leone yatano Libéria yatano Sénégal yatano Côte d'Ivoire yatano e nokku si en anduno valeur ko Allah jonni en kon en yatano eden leyde fou ɗaɓɓere do ɗaɓɓugol goɗɗum jamais mais se yeyino ton ko vacances naɓayno en so yi Guinée en no jippi France ma Amérique ma ɗuma ino woɓɓe ɓe gara no seppi woɓɓe ɓe no rewri ko ndiyam ko parce que on Guinée ɓe sa parce que enen Guinée ɓe en anda ko Allah waɗani en ko andirta kuddi naati la Guinée ha heewi ha juurike ko mo yi Mamadi Doumbouya ono seppa e no watti kaftane hun no seppa e nder riide Conakry hara yimɓe ɓen no kella no kuddi naati la Guinée kuddi naati la Guinée je vous assure ɓe daroɓe inna wondema selludalen ko taafu joni non ko selludalen waɗi si tawi hawri ko selludalen waɗi si tawi hawri hino inna pullo hinayo laamo la Guinée selludalen kanko ko la Guinée fof faala lamade sino woodi faalaɓe jiibude ɗum ɗon ɗen ɓe waɗa 3 contre 1 ma 2 contre 1 ma honno e honno ɗum ɗon fof waɗi la Guinée en fof iɗen andi ko kanko waɗi ɗum ɗon siɗon innamo taafu hande si tawno selludalen accitino o kombaɗo ɗen o fankino o jonnino goɗɗo goɗɗum andi ko waɗali o yahali jusqu'au bout so innimo vraiment o jamfike on ɗum ɗon fof no woodi ko ɓaare mais hande vous devez demander des excuses à selludalen onon jokkoɓe o ɓe fop gila au début gila e wonnoɓe wiidemo wondemo downo ko yaltude leydi ndin gila wonnoɓe ɓe wiide wondemo mo downo dartade fi galle makko ɗen gila wonnoɓe on fop moɗon iɗon dowamo jonitude gonga parce que o andini o non seulement mo ɓuuri on hakkil mo ɓuuri on renseignement mo ɓuuri on andude ko fewndi donc min ko mi innata jama on yo wattangiɗa o leydeɗa jooɗo min mi nani yimɓe buyno sabota ɗo ɗen sellu ɓe ƴetta probléme lagina fof ɓe dewta e hoore sellu c'est vrai siɗa jogui téléphone ma on hande avec l'internet chacun est libre sellu c'est non public sellu ko doit ɗo critiquer de moi je n'en disconviens pas woɓɓe sami nana no inna ilo o ko honɗum jo mo famini ɗo ko kanko jeyi sellu maɗum mo famini ɗo ko kanko ɓuuri andude yimɓe ɓen ko fewndi e o parti min mi ɓura on jeyde parti on mi ɓura on jeyde sellu ko woni noon min komi faala kon komi yiɗi kon komiɗo ɓuri on andude ɗum onon ko faala ɗon kon e ko yiɗu ɗon kon iɗon ɓuri mi andude mais min kadi komi faala kon e komi yiɗi komiɗo ɓuri on andude ɗum mais si tawi neɗɗo anda hay ko faala neɗɗo anda hay valeur makko on o anda hay ko Allah okkimo kon ko on wowlata sifa ɗin piiji ɗon ko on wowlata sifa ɗin piiji ɗon on a interlandi Mamadou Ouriwo, moi je dis toujours l'opposition guinéenne n'a pas dit son dernier mot. Mais effectivement, Johnny,
discours présidentiel au Canada, discours présidentiel au New York, discours présidentiel au Paris. Et dit discours du débat de Sakitorundo. Ko page map de Facebook. Si tawi ko amardo hakkil e faamu. Anani don den ko noddita ko Guinéen fop. Ina militant et sympathisant de l'UFDG seulement. Ko Guinéen fop noddita. Anani kadi inama wondema. Il faut que affronter bedo frontalement. Donc kadi présidentiel le wolu dum aduna la fonani. Ko en affronter be frontal. Ene anga wada isi fa on discours don hakkunde ma Allah. Ba yimbe be joni no way wasay hakkirkilla ni quoi. Ko honno on présidentiel wonita en exil. Be wada si fa on discours don den. Be yabe suddobe dano. Be inda ono yo ngimmo aray ono yo ngimmo dara don kambe be yabe suddobe dano. Mais donc angal famu, angal hakkil. Mais il faut les dégager. Nana hope no wada panel no présidentiel no habiti do ko matung élection ba habiti ko matung be jetta lamu gumbe tumba horde be abe jonna be ko kanko mo habiti ko matung élection ko nati do ko yalti do mo be no fala ko critique présidentiel do famille. Donc hande critique gol présidentiel lu c'est pas ndo ina wonde madungo ko metti non bembe wowtino dum hinandi ko woni ko metti ko c'est que hande hina présidentiel lu dum hina opposant hina Sidia Touré hina Alpha Condé hina na opposition mo fop fe do en ala droit critique golbe en tant que citoyen de la République de Guinée. Oui. Ko hondu hande marden hande ko handu marden hande sina ben opposition do. Hondu marden. Parce que wondo wawata la magol lady, il faut que dum nata ko horemo. Awa wata laminde n'importe qui ko dum wadi hande France no fewndi ko fewndi do. Ko lambingol n'importe qui. Sénégal hande on yi ko fewndi tam ko. Ene onon don sikkude lamagol leydi ko argol tun inna menen ko odo de bay mo way hala lamagol leydi il faut hara a forgique très bien hara jogi humilité molanado hara tie diablement formé wallahi Arewi est député, aoni maire, administration, il a andi, ministre, Arewi est poste du boy. Johnny non, pour concrétiser gol on expérience mo akeru da dom fop. Erreur di ko wawda wadde kon fo han hewtu da dom parce que banu adam wada tun erreur di. Johnny an bete que a accumulé erreur di tellement que ça hewti Johnny ko jullere. Il nous wodi de rectifier din erreur di madam parce que ko an woni haray le magistrat suprême, le chef suprême, le président de la République haray on tumati an erreur di madam foppi da way de rectifier parce que ay bi opportunité on onon jodo don innon wondema yo goddo yow jetta finkare jetta laamu ngun wara o hudo o inna wadana on transition laabudo o darto yo inna wonde ma joni ko refondation woni mum dara don wallon mo inno yo jibu leydi di après habbo don résultat onon halbre don fala résultat hakkunde mo yalla hidon habbi onon résultat hakkunde mo yalla o yi koko yetti di leydi o yeyiti 15%. Simandu. O yi hay nokku yaltali ka. Awa ko étranger be ben jogi avantage e dum. O yi ko be wone yaltinde lagine ko ono ala yiwde. Ono mo ala e famude. Leydi ndin no yeyitede moins cher
kambe ko be jonna no mbudi ko be wadira demagogie haydi mbudi don joni be lanniri joni kala kadi mbudi kadi ko be jonnita do kadi ko fi kadi sodugol yimbe ene onon won luttay tun e darugol no hebi don coggu saku maro alla jonna on sifa ndi leydi lagine mi yeti on hande ivoirien jo douano ka daragol yeso guinéen hande ko makko so en arata inna onon lagine vous êtes dans le paradis makko so en jonne mbudi modon di mbudi mo lagine be jonna mo di fi ara holla on o wasa nede mom o holla wonde makko on na on yimbe ko kambe andi si tawi hawri hido welti e so weltaaki ko kambe andi si leydi mon di marsi e si marsali ina onon jeyabe tombe he awa en falama jasinde hore men nani en falama jasinde hore men very important merci en falama jasinde hore men sinadu CNRD en andi be wona capable hande be wadi disu 40 partis politiques dum do en fo meden en andi hina doa be jodade ko be jodi do joni non bayen andi dum en fami dum onon hande horube onon hikka horube lagine ben fo on fami wonde ma vraiment ça ne va pas himbe ben no warirede goto goto ko tumba wara don tumba jakite waddo duubi sappo kaso ko lebbi benda tati heddino ko nayi ko odo wara don hande kadi ko hombo kadi dadata si goddo nangama nyawama wadama duubi sappo kaso o timmini din duubi sappo o nangama o warama fami mako ngati sustawide o wara woko alla okkunobe ko alla jonniti ko alla kadi jatti kadi onon yido mari ko sutenon o régime do onon yido mari ko jododon e accusugol selludale ma opposant jogo onon on anda fonike menge hino wawno gollidugol e be onon on anda Aliou Ba no wawno gollidugol e be onon on anda Habib Marwan no wawno gollidugol e be onon on anda be do fo nene uso en ko nangira ko fi modon ene Eli Kamano Eli Kamano jogi do contact direct e Mamadi Doumbouya mi Eli Kamano hay message di ko kanko e Mamadi Doumbouya ko be winnindirani o hollila ene onon mo anda be kambe kadi hibe wawno daragol be wada combat sadi be wada fi mabbe Eli Kamano hande sino fala no hina goddo go o nelata e Doumbouya o jetta e telephone makko o nodda Doumbouya be yewta hakkunde mabbe be wada deal mabbe on o ya o daro o wallitobe o hetta hore makko o heba kadi dum propose na mbudi buy on don sikkude o darike o inni wonde ma o sali dum don fi makko kanko tun ko fi leydi mendi ko fi yo lagine hetto parce que dum don nabata leydi yeso koko Bawuri en jabi do Ousmane Gawal en ko be jabi do kon Sellou Balde en ko be jabi do kon c'est inacceptable foppu ino andi be commandaki ton hay fus ko dirige tebe tout le monde le sait ko dirige tebe ko dirige tebe Bawuri wawata wadde hay fus sina ko famundiri e Djiba Diakité Amara Camara on a interani Doumbouya chef de gouvernement jamais Bawuri ko neletedo
ko neleteɗo. Donc c'est-à-dire il faut que jama on anda wondema ko hersinkinagol jokkuɓe ɓen onon jokkuɓe ɓen ɓe tawata ni onon on andaka yeeso mo yaltitali e ɗum meyiɗon ley ɗum yilte ɓeɗo fi maɓɓe on ko lannuɗum mi wawata on jonnude ñalande mais ko min haalani on Mamadi Doumbouya ko Allah de jogi wonki banu adama kono mi tanƴinaki o yalta e lagine o waraka boneji ko Mamadi Doumbouya waɗi kon feƴƴiti kerol kamɓe ɓe sikkude ɓe wawi waɗirde ni tumba ɓe ƴetta mbuudi ɓe régla compte kamɓe famille tumba ɓe régla ɗum ɓe sikka wondema guinéɓe ɓen faami meɗen andi gila e Sadiba Coulibaly fureji ɗin fof pivier fopp ko mbuudi ɓe woni e réglirde e menace ko mbuudi e menace warala nga gasa waranala nga gasa jonnala mbuudi innala mi wolini sina ɗum kadi ko ɗum ɗo kadi yaltoyta mi ara minna wata goto toñuɓe dey kamɓe waruɓe ɓen ko Allah ƴettitimo onon koye leydi hondi wonɗo ayyay kadi comment dirais-je ayyay kadi woɓɓe no jooɗo ɗo ɗen nde wotere harayɗa yewtude ɗo ɗen ko nafata jama laggine on fou ɓe ara ɓe windanama ɗo ɓe innama joni awa arte ko leydi ga o noon kadi defandon leydi ndi an a hi'i neɗɗo marɗo hakkil installiɗo Occident immotoɗo yaha naata e sifa ndi leydi laggine ɗo an a nanani ko wonma wiide kon ko kulle woni ton an wonɗo e wiide wondema yo goɗɗo immo ɗo yaha ton ɗen an a yaali ko kulle woni ton hande hay jonnano ɗon mbuuɗi on wataɗi hettude onon on rena que vous êtes dans la merde ko honno goɗɗo iwirta Occident ɗo no jogui gurdam mum tranquille awa menen ko waɗi si meɗen wolde fi lagine ko parce que komin humain ko parce que min majja meɗen andi komin iwi ton ko ma non min jawɗo ɗo min wowla hande si tawnoɗa sikkude miɗo lagine no miɗo wono wolde ɗo onon ɓe soki médiaji ɗi média ala hande médiaji guine ɗin fop ko Facebook e TikTok joni andirta yimɓe ɓe kuddi lannino ƴangude ɓe joni ɓe inna yimɓe ɓe kadi are ga tawon ɓe ga ɗum hombo tawa tawon e ndin kuddi ɗon ko hombo haaja hande e lagine onon wayi investisseur jo sina criminel jo bandijo yawɗo ton responsable jo jogiiɗo mbuudi mum jogiiɗo mbuudi yata investissa lagine sina hara ko bandi yeyoɓe condi affaire criminalité ɓe anndanɗa rumani kamɓe ɓe andi ko risquoɓe fi yeɓugol mbuudi buy et puis ɓe heɓa e mbuudi buy kadi par ce que koye leydi jungle ko bandi ɓen ɗon on mais responsable ɓe investisseur ɓe responsable ɓen ɓe tippata lagine aduna en tant que lagine no wayni onon o yaali Ousmane Gawale ene Ousmane Gawale foda noon ɗo bus je taxi je acce andi noon en si tawi ɗin bus je eɗen taxi je hewtino ko honɗum change e gurdam monɗal lagine guilanema ɓe laami quotidiennement ko honɗum change harana ko ɓe yeɓe ƴetti 5 000 milliards fi ko ɓe gollira leydi ndin ɓe yeɓe meltoy toon laawoy ɓe ara ɓe holla on ma ɓe yaha ɓe darna ɗo bâtiment ɓe ara ɓe holla on min so jonniɗolan 5 000 milliards franc guinéen mi gollanayno on laggine ko CNRD wawata gollude abada haadi tagge hara ko min jonnuno ɗon ni onon hiɓe jogui mbuuɗi mon ɗin hiɓe fusu fasannade et puis ɓe waɗude on ɓe hollude on kadi kon nagge kon baali et puis kadi kellon kadi min en tant que guinéen miɗo ƴetta en otage miɗo e place mon on Mamadi Doumbouya si feƴƴi ɗo mi kellata Mamadi Doumbouya si feƴƴi ɗo mi rewi ɗo mi darata ko ɗon fi honɗum mi darata ko ɗon ko par ce que miɗo andi ko bandi woni ɗon hiɓe wala ngay fellude donc musidɓe an ande hoore mon hiɗon hoore mon hiɗe hoore mon
si tawi hawri Mamadi Doumbouya laamu makko ngu onon mon susta wowlude kono ɗon wawi respectude hoore mum wata goto noddir on naɓa on mobilisa on fi fuyante yagal ndare hande himɓe ko woni organisade wono winditade liste ji fi yewgol élection fi yewgol sadi fi yewgol wallito Mamadi Doumbouya no laamora ene onon no sikkode ɗum ko margol hakkil kala immiɗo inni no faala wonde hande lanɗo e fi e ngulamu ɗo wongol député honno député honno hara ko fiima député fiima na ɗo fi hiwgol jama o fi defandugol jama o ɗum ɗo wata wonde ko pinka wona defandirede jama o pinka wona laamirede jama o sa yehi ɗon joni a présentike ɗon joni ko assemblée en tant que député. Par exemple, quand on est député, putain, ça présente que donne, qu'est-ce que tu peux faire? Déjà, on a majoritaire. Quand on a quoi simple. Hande kadi ko ndunga mon nakuma ton ko fi hende ko salaire ko dum non pet. Mene no ko men fala ko jama lagi na fo jogondir. Be do den boycottabe jusqu'au dernier jour. Disco den sadi hambe iwa onon no sikkude ɓeɗo de ɓe luttay jore ɗon e organise gol députation législative ɗum ɗo fof ko dégasete ɗum hande kala jokkuɗo ngu laamu ɗo ñande nanɗo Mamadi Doumbouya warama ma ɗum o haɓɓama haray mi hulani on par ce que jama fof no andi ɗon mari kalisiji ɗin ton on fof ɓe yahanayo ala ministre ala député ala ɗuma kala jokkuɗo ɓeɗo ɓe yahanaymo gila e sous préfet han heeɓi dow ɓe fof on fof ɓe yahanayo par ce que ko onon wone ko onon lammini Mamadi Doumbouya ko onon wone protégé de laamu makko ngu citoyen ɓe Guinée ɓen ñande Mamadi Doumbouya wara ma ñande o nanga on fof moɗon ɓe yahanayo on andi laamu Alpha Condé ɓe hendiki ɓe waɗi coup d'état on andi ko ministre ɓe fof ɓe yahanno ka on yano ministre ɓe fof no waɗa ɗuma adda ɗon awa ça va être pur debbo buumiɗo on yacca hakke rewɓe buumiɓe yaltata e frontiére Guinée o si ngu laamu yani par ce que andoto siko debbo ma siko gorko ma ko hombo ɗum koye woni ko anduɗo koko woni ɗon fusu fasannade ɗo fof jibuɗo ɗum ɗo fof on yare menen inni ko jusqu'à la victoire finale mais ko waɗi laggine ɗo ko wattata aduna ɗum ɗo sifa ɗum ɗo wattata aduna ko ɗum ɓe woɓɓe mi nanay no inna no joni kadi siko goɗɗo go kadi mo maɓɓe yarata wonɗo siɗi ara ko miñam Mamadi Doumbouya ittimo wattata sifa ɗum ɗo aduna hara ko nene goto makko ittimo laggine c'est terminé pagay on c'est fini argol ƴetta laamu ngon inna koko faala ɗum c'est terminé Mamadi Doumbouya sens mo heɓi on Guinée jay bajjo heɓitatamo hay bajjo si ɓe faala yo ɓe hittin ɓe ittamo woni nene goto makko ittatamo woni koto makko woni mo gollidata woni mo hotte Guinée mo moyen Guinée mon wonɗo koye ɓe ittumo par ce que ko ma o yiwa ko forcé ko ma o yiwa ɗum ko onon waɗi ɗum e ɗiɗi meɗen andi o yiway donc musidɓe am haray mi haaɗi ɗo hande haray en e sahi jaroji ɗin inchallah Boubacar, merci à toi aussi, voilà. Merci à tous, voilà. Mamadou Ouri. Nous allons y arriver, Inch'Allah. Nous allons l'arrêter, juger en Guinée, grand frère. Non, tu sais, Mimi Holaki, Wonki, Mimi Holaki, Mamadi Doumbouya, on est le premier président à être exécuté de la Guinée, Mamadi Doumbouya. Parce qu'on a dit trop de crimes. Trop. Est-ce qu'ils ont dit qu'on fait une zéro Corée? Mouvement de soutien Mamadi Doumbouya. Donc on dit qu'on dit le maïs zéro Corée. Na kampe tiki be reconnaît sous nos dons 56 morts, 56 personnes maïs béton. Donc le gouvernement Mamadi Doumbouya reconnaît ces 56 cadavres. Et donc on dit non no dum. Awa du yejitaka. Mamadi Doumbouya o awata dadude. Il peut pas.
il peut pas. Donc ɗum waɗi simen inni yo yimɓe ɓen wakkilo woni nene goto makko ittimo, woni baba goto makko, woni mo foore, woni mo baskot, woni mo moyen Guinée, ko wattata la Guinée sifa o pagay o wattata la Guinée, c'est terminé. C'est terminé. Le pouvoir au civil. Voilà. Le pouvoir au civil. Ko civil ben jodoto. Et puis civil ben kadi hande kadi ngandi ko hombe doit jodade yewta findi leydi la Guinée. Et ngandi ko hombe. Ko do wadi simi inni, ce n'est même pas la peine de vous fatiguer. De vous fatiguer. Lanni. Joni no ngem préparaki. Si odo iwi do, oda aray, wada dum do, dum lanni no. Onon no siko de Mamadi Doumbouya sen soutenana mo wono wonde non. On siko de sen soutenana mo wono wonde non. Wato yawo hore mon quoi. Allah okka on ko doit qu'on faut pas de yawi hore mon, c'est pas bien. Nous sommes très forts. Wallahi, on va les taper. Allez, merci beaucoup. À très bientôt.